iran ma bo farisa to ni ha ɗuɓi heɗitowo nani ɗum inni iran to ko fa nattata ɓernde muɗum kanjum woni taskaram balmi no kiɗiya leydi ndin ko cuuɗi cakol kubaruji feere feere nder duniyaru inna tawon ɗon ɗi haalata to amma no ɗum waɗi leydi iran heɓi pa'ol yeeso ni hinnan nde latti lesdi ndin ɗo waɗanama kombe feere feere ɗi hombama feere feere les ardugal amurka amma lesdi ndihin nasiri tappuki balmi musamman ma ko nanta misael balmi piɗeteɗi iga dayɗum nden ilanaje ma bo piroje konu ɗe ngala lañowo no ɗum waɗi leydi ndi'i heɓi nga'al jalorgal ko to ndi heɓi ilmu ɗum e andal nga'al no ndi tappirta balmi e piroje ɗe ngala lañowo tahir amin raji no jaydiyankejo joɗiɗo wuro teheran o rokki en habaru no ka wontidiri fo to dama iran kam ɗo reena ɗo taska konde ɓe andi ɓe woodi konne en nden bo ñande go dole on seeto habre nasti hakkunde maɓɓe ngammay ko ñalade gotel bana mawɓe soja en leddi may wiyata ko ñalade gotel ɓe meeɗay siwtugo ha tappugo balmi iri iri ko kombeje ndiyam ko je asamanji ko misail ko wato jirgije ɗum en mbiyata ɓe lañata ɗi daga dayɗum ko jirgije feere hankani indeji ni bagare a tan ɓeɗo hokka ɗum indeji amma ɓe accay kugal may ngam bo taskango yeeso ɓe andi ɓe woodi konne en ngam may hitande sali ɗo je irani ko en ko arande nduɓu ɗo 2035 ujene ɗiɗi e cappa e ɗiɗi e joyi iran wato fondi wato balmeɓe feere ɗum ɓe tappi kesum kesum ko woni ha nder maji woodi nde ɓe hokki ko kuma nde ɗo kampaniji ɗum fiyata balmi may hokki soja en jirgi ɗum konu amma ɗum wato ɓe layata ɗum daga dayɗum be kujeji lantarki ha ujunere ɗo ɓedda ko ɓe marino on wakkatiyel may on tan ɓe hokki ujunere ɗo amma ɓe woodi irino iri may ni bagari nden bo kala wakkati ɓawo wakkati seɗɗa fu ɓe ɗon hesɗitina balmi feere ngam ɗume ɓeɗo heɓa yahugo ha andal ɓeɗo heɓa yahugo yeeso ha andal ɗum ko shafi balmi may to nden ɗoɗo nde mo fayi ɓeɗo waɗa no inde may atisayi ko ko en mbiyata ɓe goda ɓe ɗon fonda balmi maɓɓe kesum ɗum ɓe heɓi ko kuma ɓe pii ha nder leddi feere bo ɓeɗo waɗa ko ɓe mbiyata atisayi ko rawandaji be keddiraɓe woɓe feere feere ma ɓe china ko feere ɓe russia belgium ɓawo lebbi ɗiɗi lebbi tati waɗano ɓeɗo waɗa bannino gam hakkila fuu bo gam taskango ko waɗata yeeso to jotta kama to en laari en tawan wato konnego maɓɓe be america yetti ha ardiɗo leddi america Trump furti ha babal o wi ko on acca waɗugo wato shiryaji mon ko shafi nucléaire ko mi hippina mi wadda on haɓe mi waddina on haɓre to ɗum yahini ha sende yetti dow iran may yerdi joɗan be america may ɓe volda ngam ɓe tabbitina dow iran wala anniya mahugo balmol ɗum nucléaire
ɗum kamɓe ɓe mari iga duuɓi 70 sali iga hunde ɗo iga hitande ujunere e temerre jeenayyi e cappan nayyi e joyi kenan ɓaawo kono duniya ɗiɗaɓre iga wakkati may america mari balmol may ɗum nucléaire daga ɓaawo soviet union ko en wiya Russia jotta nonno lesɗe luttuɗum je bature no bana faransa ɓe ingila ɓe woodi to nonno woodi lesɗe heddi iran may bana pakistan ɓe india fu ɓe woodi balmi may hefti to amma jotta se daga ɓaawo ɓe kafi dokaji ɗum kamɓe on daw kada ko moye kada wato lesdi feere mara balmol ɗum nucléaire se kamɓe se ɓe waɗi dokaji feere bana npt ɗo doka on ɓe kafi no luttuɗum lesɗe ha duniya na kamɓe lesɗe joyi ma pindiji ɗum woni ha mari koromje wiyata dindindi ha security council ɗum duniyaru ha majalisa ɗinkin duniya ha new york ba ngam ɗume ta ko moye wara ɓura ɓe efti ngam may kanjoɗi se ɓe waɗi dokaji ɗo ngam may kala mo salli fof se ɓe tumba ɗum e tumbira ɗum se to ɓe sandi ɗum ɓe balɗe men efti seni tan ba jotta pakistan be india woodi balmol nucléaire may efti to amma ɗume bote may arande may jogugo balmi ko kuma aadingo balmi nucléaire hoyay ɓe majjina ceede ɗuɗɗum to nden bo nucléaire ɗo ko kuma uranium ɓe naftira woodi bote ni bagare na ɗum balmi ba ɓeɗo naftira be nucléaire ɗo ha kujeji ko shaafi lekki ɓe hefti lekki cancer lekki ɗume ɓeɗo waɗira ɗum ɓeɗo waɗira ɗonde ɗo nucléaire ɗo ko uranium ɗo ɓeɗo waɗira kuje ɗum koye waddata yeeso ha vo'ingo pungo ha gese vooɗa ɓe ko nandiri e may ɓeɗo naftira ɗum ha kujeji ko shaafi lantarki ba jotta iran woodi lantarki aqalla may mégawatt ujunere ha bouchar e hefti ɓeɗo naftira be may kanjum ɗo iga hidde ko ɓe waɗa teɗo ɗumnede may ɓe kafa dawla islam ha iran zamanu sha ɓe fuɗɗi ɗum amma nde haajoɓe diina jaɓi se ɓe ta'i ɗum daga ɓaawo ha nder wuro ha nder leddi may ɓe hawti hoore be Russia ha ɓe timmitini kuugal may jottani iran ɗo naftira be lantarki ɗum nucléaire efti kanjum ɗo naaji haɓre ba efti to heɗitoɓe sey taɓɓoɗon min taskaram amen ka yeeso gam nanki fa'ol yeeso hirde nde min kerdi e tahir amin raji dow taskaram balmi nucléaire leydi iran ima balmi e leydi ndi hin tappi feere feere e paali yeeso ngal lesdi ndi hin heɓi fuu e kombi ɗi lesɗe windere les ardungal amurka kombi leydi ndi hin duuɓi